weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolo to belendendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro moɗo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amatijane alpha mamma seliba to moderne ha to galle makko sama sa to killinkara kayɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiri kabaruji men to leydi Mauritanie naɓe hewɓe kay yinnoɓe wadde hijjore mumen hitande hikka nde tawi ko clandestin woni tigui arɓe tawi garani e dow lawol hewɓe mabɓe mbaɗama expulsé woni tigui ndiwama jaltinama hijjorde nde e fodde jeetate mabɓe kadi teɓama e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe to leydi Sénégal imama jumamo Madina Baye hono biteɗo ceerno Cheikh Tidiane Aliou Cissé o fecciri hitande hikka nde nder nde ɗo julde taske o fecciri fodde temedde jeeɗiɗi jawdi layya tawi kadi ko rokki fate miskineɓe tawateɓe nder Madina Baye to leydi Mali catala bitegal Toulouse groupe e gardugol Fatimata Niane Batuli kañumen ɓe coodi fodde ujunnaje sappo e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi jawdi layya gam feccirde ɓurɓe miskinade kay ɓuuri handude hen tawi ko ɓen kay ɓe worɓe mumen militaire uji mbasi pittali men e sukaɓe kay wasɓe babiraɓe mumen tawi ko yiya e guerre e jangguji badɗi e nder leydi he kedde Afrique may jaabo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habruji men joolam jaɓeri may jaa ha to dowlaji tedduɗe Amérique nden ha to leydi Russie ha to leydi Ukraine bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadidira jani weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne wiya dendagal kileneɓe makko e dendagal hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV onon kala mo wi on juule mo wuuri oɗon jello oɗon jaafo yo Allah rokken tawede oɗo saaha mo wuuri gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando binde laaɓade leɗɗe jadinde ɓalwele danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yara wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓeena wonduɓe tigui wonduɓe e prostate hay sinno ala ko heddino so wona prostate mane foti opérede so tawi on jokkodiri joni mbiya alhamdoulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo e nder wittoji makko omo yiiti leɗɗe ko fate estomac an mo estomac tampini jarɗo poɗɗe jarɗo leɗɗe ha tampi sa jokkodiri e makko nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko goppunoɗa ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe lees fiiɗaɓe wonduɓe prostate kala gorko mo melga wuuro jinneji ko fate leɗɗe gorago mo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi en façon goto wiyete ko wiyete ko miiɗi moosa façon goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa gorko mo melga wuuro jinneji caggal de ummi to Dakar Madina Gounass o rewi to Dakar lamorgo leydi Sénégal e oɗo saaha mo tawe to Naksol lamorgo gendi Mauritanie base makko ne tawe to galle makko to leegal Samia étage danejo ne huccite usine Platra sa yiiɗi jokkodirde e makko hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 46 94 21 91 walla so tawi ko numéro makko leydi France ko numéro WhatsApp ne waɗi 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ne tawe toon
numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol tanel bayima lappol polol dande mayɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune konne wiiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. Jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa. an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala. so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen goni aljuma jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men seydi men Saydou Abouba ko adi habruji men e ɗemgal pular ceerno men khalifa men jinnaɗo men hono ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sileyba khalifa diine to kaheyɗi omo wiya dendagal ummal islam no ndiderno onon kala omo wi onon juule mo wuri oɗon wi on kadi oɗon jarlo oɗon jaafo ko suuɗi eko feeñi kanko to banggue makko o yerlima o yaafima eko suuɗi eko feeñi kala omo wiya tan noon dendagal julɓe kala nde tinno tigui tinno e diine islam o ɓe tinno tigui e diine o ɓe tinno tigui e neɗɗagal mabɓe ɓe tinno e ndimago mabɓe omo wiya kadi dendagal bandiraɓe yo gandu ha joni wonde layye lortatake layye kadi salliktake ɗum noon yimɓeɓe yo tinno yo mbattu hakkillaji mumen no feewi e diine
diine o kanko ha joni jande mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e gardagola Sar Abdoulaye Sar fedde mon fedde heblo sukaɓe Afrique woni hasisa e gardagola ceerno Habou Diallo e sokhna Mariam Tijane Alpha eɓen mbiyana dendagal ummala islam kala ɗon mbiya kadi juulema wuuri yoɗon jello ɗon jaafo hakkude kaalowo e keɗotoɗo minen to banggue amen ko suudi e ko feeñi min jarlima min jaafima eɗen mbiya tan yo Allah rokku en tawtorede oɗo saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi diine men nustaki ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keɗoɗen ha joni da sono ONG fedde tigui nde wona laamu-keeri taw ko wiyetede ONG Nouru e ONG Nouru noon tawi joɗiniɗo ONG o e nder Nouakchott laamugo leydi Mauritanie ko biteɗo ceerno Abou Sow ɓurɗo lolide Abou Dada e oɗo kala hitande noon so julde taske nde fandima kayiya walla so yettima ONG o noon heewi sodde jawdi layyaji ɓe fecca ɗum e ɓen tawi ko miskineɓe winditiɓe kayi ɓeɓe ɓuuri heɓtinde e nder Nouakchott laamugo guendi Mauritanie hitande hikka ndene fodde 37 layye ɗum tigui woni ko ONG o soodi tawi kadi e oɗo saaha joni dendagal fodɓe rokkede ɓe kala inde men bindama ma dokke ha no hannirti ma en ketto cimtolo musidɗo men seydi men hono ceerno Abou Sow. Ceerno Abou Sow, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghali Abouba mi salminima ko musidɗo ma Abou Mamoudou Boubou walla mbiya Abou Dada joɗaniɗo ɗo association Nouru ɗo e wuro meɗen Nouakchott e legal PECA 10 to waɗɗani Darul Kitabi ɗo. Association o noon ardi ɗum ko jinnaɗo men debbo no wiye Oumou Demba Sow woni Oumou Demba Takko o woni koto leydi meɗen France ko toon o wuuri ko kanko addi ngoɗo miijo iftude o fewnude oɗo association o noon omo heftinaɗo e nder leydi Mauritanie e leydi France foof omo jogui kayitaji makko ko keftinaɗo e hitande fof noon kanko gardiɗo o mara woni jinnaɗo men Oumou Demba Takko o mara wadde ɗo jillu e nder leydi he ha woodi won association ngaji goɗɗi keftinimo jokkodiri e makko bacci arde ɗo ene jiiya sukaɓeɓe ne mballa ɗumen ɓe ballata sukaɓeɓe e nehde sukaɓe jangguinde ɗumen en jangguina ɓe Alquran jangguina ɓe école jangguina ɓe informatique firti sukaɓe ne jangga Qur'an ne jangga français ne jangga informatique e association o no walla miskineɓe ɓe ganduɗa hato jinɓe hen guila e defte jangguirɗe guila e comci ko sukaɓe ɓornoto ha e korka so ari guila e balle yimɓe ɓe ganduɗa hato jinɓe hen balle ko wiyete iftar no taƴiri o daña ko kumti association so julde taske nde lewru taske ndu darima eɓe dokkira layyaji hitande fof tuggi 2010 faade joni e hitande hikka nde noon on programme goɗɗo ƴeftaɗo ɗo e wuuro Nouakchott kala totteteɗo dammuwol arata ko ɗo e place association o ko ɗo heɓata dammuwol muɗum hikka noon ma hokkira ɗo dammiri ha wona 34 dammuwol inchallahu taala ɗum noon association o ko ɗum woni darde muɗum ko haɓade majjere e basal mi salminima Ghali Abouba ceerno Abou samirama en kettima tigui tigui jande maɗa en paami tigui tigui association e darde mum ha joni ceerno Abou association o so neɗɗo yiiɗi jokkodirde e mum joguide sukaɓe ene yiiɗi addude sukaɓe mum pour yo jangguinan ɗum e hol numéro ji poɗɗi jokkodirede ha wawa yettade on hano hannirta ni. Ghali Abouba mi salminima association o mo jaɓɓo sukaɓe rewɓe e worɓe foof hande e oɗo saaha so tawi ko ɗo e nder leydi Mauritanie ɗo e wadde sa yiiɗi jokkodirde maɓɓe mbatta ko 46 81 84 90 walla mbaɗa 46 04 73 76 so tawi koto leydi France jiɗɗa jokkodirde association o mbaɗata ko 00 mbaɗa 33 mbaɗa 658 41 69 95 ma heɓ président o so Oumou Demba on koto leydi France jooɗi amma so tawi koto leydi Mauritanie ko ɗiɗo numéro aji ɗi dokkumami. ceerno Abou golle ma jooɗi peewi siftinde on noon gardiɗo association woni Sow Oumou Demba ko debbo mo Sinthiane Diakir tawi kadi ko dariɗo darde faydude no fewi taw ko haɓade tigui human binnago haɓade kadi sukaɓe no mbawi tigui jangguirde jangde wande fayida hano hannirta ni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jeen ha toon to Guidi Maka noon caggal kayre ceerno Idrissa Diallo khalifa diine mo Boutanda caggal nde o wirtuno ɗo e Nouakchott o yaɓani toon to leydi Maroc o yiha to Fès taw kadi yano ko juuroyade juuroyade tigui yana juuroyade kay ko caggal nde o arti noon e nder Nouakchott waɗi ɗo balɗe seeɗa urtinima toon noon e nder Guidi Maka to Boutanda e tuggi Sehil Babi noon ha yetti Boutanda to jeeya to dendagal bandiraɓe foof mbawi yaltude e jaɓɓade mo ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men hono Zakaria
Zakaria Samba Dia. Zakaria Samba Dia, assalamu alaikum warahmatullah. Jamal nyalama bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayo weltare TV Ali Abouba golle maɗen jooɗi peewi meftande kumpital men ɗo e nder diwan meɗen guiɗi makko ɓuuri tengtudde henam e oɗo saaha joni ko gartugol khalifa tedduɗomo butande ɗo e nder diwan meɗen e guiɗi makka dendagal guiɗi makka naaɓe oɗo saaha joni jogui weltare timmude tigui rigui gartugol khalifa o ɗo e nam e nder diwan meɗen guiɗi makka tengti e wuuro meɗen go butan iftinen dental ngal ummino ɗo e nam e nder diwan meɗen guiɗi makko to butande ko ñande altine ene hawruno joyyi lewru meɗen joyɓe hiltande ujunaje ɗiɗi e nogas joyyi ɓe jaɓani to lamorgo ngendi Mauritanie woni Nouakchott ko nden tigui woni nde ɓe jotti to Nouakchott ɓe gummi ñande ɓe gummi Nouakchott ko ñande 1 lewru ndu to Bowallade diwoje ngal umtunsi ɓe jippi koto Casablanca ɓe ndewi ɗo nokku ana wiye Rabat to kono wiye Rabat gam tigui jurade ɗon goto e almuɓe Cheikhna Ahmed Tijani lolluɗo biteɗo Ibn al Arabi ko ɗon tigui woni toɓe puɗɗori golle ko fate banggue ziyara nde nde tawno sernaɓe koliti wonande ko ɗon tigui woni to ceernajo woni Cheikhna Ahmed Tidiane holliti wonande kala garowo wadde ɗum ziyara ko ɗon woni damal ngal ko ɗon foti rewrude kamɓene ko noon no woni ɓe mbaɗiri no hannisi ɗiyan kono nan mbiyen nde ɓe jotti to Fass nde juulal mabɓe garwaniwal toon ko wonande takkusan ɓe mbawi ñibde toon to Fass to zawiya Cheikhna Ahmed Tidiane ceerno Idriss kañum e dental ngal guila e ummorinoɓe to leydi France woni diaspora o nonne kadi ha ummorino to banggue leydi meɗen Sénégal ɓe mbawi ñibde toon ko ene tolno e yontere timmude ciftinen ɓe gummiti to leydi Maroc ko ñande nogas lewru meɗen ko ñande nogas lewru meɗen joyoɓiru ko nden tigui woni nde ɓe gummiti toon to Fass ɓe ndewi kadi koto Casablanca ko ɗon ɓe ƴettiri laana ndiwaw ɗum ko ñande nogas lewru meɗen maydu ɗo e namdu ko nden ɓe ƴetti laana ndiwaw to Bowallade diwoje ngal Casablanca ɓe jippi to Bowallade e diwoje ngal Nouakchott woni umtunsi ko hedde pecce jaam walla mbiyen waktu go abo jamma ko nden woni nde ɓe jotti Bowallade e diwoje ngal umtunsi kono kadi ɓe tawi ɗon dental timmugal ene wawi tigui rigui arde jaɓɓadeɓe noon tigui duusiɓe ha ɓe jotti to galle jipporde mabɓe no anirta aniyata ɗum koto lamorgo ngendi Mauritanie woni e Nouakchott dental ngal foof ari ɗon guila e Bowallade ha to galle makko sate ko goto gam tigui e yettinoydemo ha to jipporde makko tinen e ñallal hanki ngal alarba 4 lewru meɗen nduɗon gonɗen ceerno Idriss Mar Diallo kañum e dental ngal foof jottitima ɗo e nder diwan meɗen guiɗi makko naaɓe kadi kettani caggal e ɗum ɗon jaɓɓima tuggandema ɗo e wuuro meɗen Selibari waktuji jeeɗiɗi subaka nde ɓe jotti ɗo e namde ko nden tigui woni nde ɓe jotti ɗo e lamorgo diwan o Selibari tawa kadi ko rendo ngo ene daari ene waɗi jaɓɓugal timmugal wonande e ɗon ɗo jippude makko ɗo ari wawa tigui dartade hono galle Hammel Ba tawa ɗon ko Alkasum Ba e nenno kadi ne wonde ceerno Harouna Ba en e dendagal almuɓe taaliɗi diwan guiɗi makko noon kadi ha heeɓi fitiram golleɓe guila ko wayno mécanicien ji chauffeur uji foof en gaari jaɓɓademo ɗo e wuuro meɗen Selbaɓe to galle jinani men Hammel Ba ɗo nonne kadi ɓe duusimo ɓe jaade makko ha ɗo wuuro men teddugo butande to ciftinen nde imma ɗo e nam nde imma ɗo e nam ko fate banggue wonande ɗo e nder wuuro meɗen Selbaɓe yaɓana koto butande nde ara ha to Zédite ko ɗon kadi woppa banggue goudron o ɓe jaɓani koto wuuro ana wiye Borouji ɗonne kadi ɓe dartimo ɗon tigui nde tawno waɗanoma ɗaɓɓade nde ceerno rewata ɗon salmodira e wuuro ngo jurodira e wuuro ngo o hunde nde mbanno ɗaɓɓade ceerno jaɓani ɗum ɗon nde yetti Borouji nde ko jaɓɓugal badgal fayida no fewi waɗa ɗo e nam e wuuro Borouji ngo ceerno weltima weytima nonne kadi dendagal bandiraɓe tawtornoɓe golle ɗe beltorima hen no fewi teddugal ngal ɗon nde yetti to Borouji nde fay tan koto juulirde nde to galle man nanda hoorema ko baɗanaɗo ɗon ɓesgo ceerno men ceerno Khalidou Boun Marli ɗon tigui woni ɗo hawre bandiraɓe o sallodira e Borouji naɓe o jurodira e muɗum o yewdira e muɗum haɓrodira muɗum wadne mum ɗon tan o fayti koto galle goto e almuɓe ceerno men ceerno Khalidou Boun Marli bitoɗo Yero Pat e Saw ko ɗon tigui woni ɗo jooɗa ha hasita hedde waktuji sappo pawɗi hojomaji 30 ko nden imma to Borouji ɗo fata koto Boutande guila tan hakkude Borouji e Moƴƴi garage ko ɗon tawa Boutande naɓe ceerno Demba Camara en noon en wonde Hammate en e dendagal bandiraɓe ceerno Hassone en foof en guila e motoji ha otoji en gaari en jaɓɓo ceerno hakkude Moƴƴi garage en wondi e Borouji ko ɗon tawa Boutande naɓe han kadi lasal ko gotal yimɓeɓe ene jaara jaam ko ɗon kadi woni ɓe ndewi ha ɗo nokku biyeteɗo Moƴƴi garage nonne ɓe ndewi toon kono wiye wendugoɓe ɓenne kadi tawam ɗon en daari en jaɓɓi o salmodira e mabɓe wadde mabɓe duwaji ha nokku biyeteɗo Samba Kandji ɗon kadi tawam ene jaɓɓa o salmodira e mabɓe wadde mabɓe duuɓuji yettoya Boutande ko hedde waktuji 11 woni 11 heures ɗonne kadi ceerno
waddi e maɓɓe yewtere noonne kadi simtoniɓe laawol ngol inde dental ngal ko taw kadi simti laawol ngol ko khalifa o woni e inde khalifa o ceerno Murtada Gatte ko kañum simti laawol ngol duggande nde imma ɗon e Boutande ene yaara ha e nokkuji jottade ha no artirani ko kanko ceerno Murtada waɗi ngol ɗon cingol caggal ceerno Demba gaccanoɗo ɗon e galle o haali wiiɓe kadi weltima e jaagol ngol weltima kadi ene gartiri jettiri ɗum Allah noon kadi ceerno Hammat Diallo holliti wonande ceerno Demba gaccanoɗo ɗon e ɓeydi dental ngal gila e juma o ha gila e juulirde nde noonne kadi ha eɓe zawi ɗo ha e janguirde nde foof ko acca ɗon ko fodde lewru ndu golle ɗe jooɗi peewi kadi o ɓeydi dental ngal caggal ɗum ceerno Murtada Gatte waɗi haalande simtande renndo ummi ɗon altine 5 lewru meɗen e jeyɓira ha no yarani ha en artirani foof o hollitiɓe lawol mini golle ɗe yodni golle ɗe ɓeydi dental ngal gila e juma o ha gila e juulirde nde noonne kadi ha eɓe zawi ɗo ha e janguirde nde foof ko acca ɗon ko fodde lewru ndu golle ɗe jooɗi peewi kadi o ɓeydi dental ngal caggal ɗum ceerno Murtada Gatte waɗi haalande simtande renndo ngol lawol ngol no yarane tuggude gila ñande ɓe gummi ɗon altine 5 lewru meɗen e jeyɓira ha no yarani ha en artirani foof o hollitiɓe lawol ngol ene deeƴi kisal ene wona noonne kadi ceerno weltima hen caggal ɗum ko duwaw ceerno duwoni dental ngal duwoni julɓeɓe gila e bandiraɓe immorinoɓe to leydi Sénégal arɓe jaɓɓade ceerno immorinoɓe to wayno Sambe en Jalluɓe en noon immorinoɓe ha ko fate e banggue Kahe en Nguron en dendagal bandiraɓe hewɓe gummima to leydi Sénégal arde jaɓɓade ceerno no hannirtani hen ha e guure taariɗe ko fate banggue commune de Guura noon tan ceerno waɗi duwaw duwoni rendugo duwoni ummal islamia guila e wonɓe hen ɗo e leyɗele ha e ɗanniɓe ha e wonɓe caggal leydi ha e nder galleji ɗi nde Allah addata deƴre kisal ɓuural kam e ɓamtere ɗon woni ceerno waɗi duwaw dendagal bandiraɓe mbawi tigui ɗaccitede kucciti e golleji muɗumen Zacharia Samba Dia Boutanda ngam Ayawo Weltare TV. Zacharia Samba Dia golle ma jooɗi peewi eɗen ñaago Allah tan nde Allah junnata gurdam ceerno loowa hen cellal timmuɗam allahumma amina kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni hono cukko chef d'état major général des armées mo leydi Mauritanie hono général de division Mohamed Mokhtar Minni o waɗi visite makko woni jillu makko to direction de l'artillerie armée leydi Mauritanie tawateɗo to wuuro Chami tawi koye mbadi contrôle e mbadi ɓeto kay hattani armée on ɗo tolni colonel Abdourahmani Mohamed Mahmoudou Dey famminimo toon noon ɗum sifori ni no golle ɗe kadi poti yarude ni délégation kadi caggal ɗum waɗi visite mum dendagal équipe maji e dendagal moyen ngaji bataillon d'artillerie o jogui tawate toon kala ɗum noon ɗum caggal ɗum kadi ɓe mbaɗi visite mabɓe to station école d'application tawateɗo toon to Chami kanko cukko chef d'état major no yahani goto mo yaade seti timmuɗo no fewi nder ɓene ene tawe hen commandant de la division des opérations ene tawe hen kadi colonel wawa colonel Wanna Bousseyf wondude officier ji kewɗi tawi koɓe martabuji tewɗi gollotoɓe toon to état major général des armées ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gardiɗo catal Tazour e gollediɗo mum ɓe mbaɗi inauguré to Barkewol école aji ɗi taw école aji fondamental e nder commune mo Dahkfek e to wiyete Zaya ene tawe ene ɗiɗon noon commune aji ne tawe nder région de mo Asaba ɓe pecciri toon kadi haalisaji kewɗi no fewi ko fate pooye tawi ko ɓurɓe miskinede tawi pooye ɓurɓe tawateɓe kay e nder ɗeɗo guure ko wayno wuuro witego Etouichit e Velane eto wiyete Deychika ha to wiyete Lahseykala ha ɗo wiyete Lahseyka ɓe mbawi feccide toon haalisaji kono Cheikh Wul Abdallah Wul Bedda kañum ardi catal Tazour o holliri tigui wonde ɗeɗo golle foof noon koye mbadi kay yidde hormade e ɗoftade miijo hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani dokkuɗo yamirode kay labde ceera nde dendagal golloɗo ɗe kala dendagal laamu ngu wawa tigui ɓurde ɓattade ko wonande kay population on ha tigui dendagal caɗele population ngaji wawi jogade kala ɓe mbawa hettade ɗen caɗele tawi kadi ko caɗele ɓurɗe jojjude beele ɗen caɗele kay ene mbawa ñawdede ko ɓuuri yawde e yaccade koye ɗen golle kay woni koɓe gone dillude oɗo saaha kala ngal lon catala bitegal Tazour
ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen accident musɗo waɗi e dow lawol sara wuro Bogge ɗum ko aljuma hande o to ɓe mbiyata PK30 mo Bogge debbo goto noon wasi hen fittande mum hawri hen ladiala waɗi kadi barmuɓe hewɓe e nder barmuɓe he noon tawi hen chauffeur o wondude sukaɓe tokosɓe ko oto noon jollunoɗo famille kayi ko kañum tigui felɓi sareda caggal nde o felmi charette noon ko ɗon tigui o filte woppi lawol ɗon tigui o mabɓoyi e lekki gonnoki sara lawol accident o noon waɗi koye dow axe hakkude Rosso fade Bogge walla hakkude Bogge fade Rosso ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen autorité ji leydi Arabie Saoudite ɓe mbaɗi expulsé woni ɓe diddi walla ɓe jaltini woni ko wiyete refoulé de Mauritanaɓe hewɓe kay tawi ko arnoɓe hijjore hikka tawi kadi wona tawi gardani e dow lawol woni tigui yinnoɓe wadde kasara ko fate hijjore nde ɗum noon tawi kadi koɓe keɓani ko fati tigui e ko ɓe yimɓe noon hewɓe tawa keɓani kay ko fati kay e yamirore wawde kay jeeyede e kotamo leydi Mauritanie rokka kay gam aroɓe wadde ndena hijjore e waɗi kadi jeetato woɗɓe kadi yimɓe jeetato ko Mauritanaɓe naggama hen ɓen noon tawe e juuɗe dadiɓe caggal nde hijjore nde gasi noon maɓe mbaw wattede kay e juuɗe laamu ngu ko laamu ngu ƴewata kay holko fawi e dow mabɓe ha joni habaruji ko ɓuuri teskama noon ko ɓuuri hewde ɓen ko wurɓe toon kay to leydi Arabie Saoudite tawi ko arnoɓe Arabie Saoudite ko toon goni kay ko adi hijjore nde ken timma e saaha hijjore nde ɓe jinno ko profitde wadde ko witte gazara kay haaɓe mbawa wadde ndena hijjore kono ɗum ɗon laataki ha joni habaruji men demgal Pulaar sen nomima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal jeeyan ha to Bignona naɓe hewɓe noon tawi tigui e caɗele e ganuma mawɗo no fewi ko fati kay e caɗele layyeji mumen koɓe winditinoɓe kay ɓurɗo e hewde noon ko windinoɓe opération mo mbiyata Tabaski opération Tabaski pour délégation générale de l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes woni DRFJ goto kay e mabɓe kala tawi ko on programme noon ko goto e mabɓe kala ene versa 28 000 francs woni ujunnaje 5 e temedde jeegom kanko heddi ko kay ko association darto ha jomum woni foof heeɓa jawdi mum layya jawɗi ɗi ɗon codama caggal nde jawɗi ɗi kay gadda toon walla kay saaha nde gaddete toon kewɗe majji kay koye lawol tigui maayi kiddi ɗini jettiɗi kadi jo e majji jetti tigui kone gondi tigui ene oppi no fewi woni tigui ene dafa hewɓe noon duccitama haalisaji mumen kono 28 000 woni ujunnaje 5 e temedde jeegom so jomum ruccitama ɗum tawa kadi hakkille mum wonno kay kene jogui layya mum heeɓa layya mum e oɗo saaha joni ɗum noon jiiɓi programme uji hewɓe no fewi tawateɓe toon to Bignona ha teti kadi oɗo saaha joni dara ɗe teskama jawɗi ɗi jawɗi layye cogguji mum ne tiiɗi no fewi ha joni koye leydi Sénégal keɗoɗen yoga e Sénégal naaɓe kay ko aseta janggo 7 lewru juin woni tigui ñalawma men julde taske hay sinno kay hewɓe juuli ñalawma hande o e oɗo saaha foof noon jeehe kay tawateɗe nder Dakar ko biɗe dak yimɓe ha teti noon e jeere witende marché Tilène commerçant ji kewɓe noon nana kay oɗo saaha joni beltini nana belli labɓe mumen ha beeli kay ne ŋaƴƴina peɗeli mumen kala client garɗo kay ɓe kirsa ɗum taw ko banggue tiɗgol cogguji saabu kay teskama cogguji kewɗi taw ko gueɗe ɓurɗe hadujinede oɗo saaha joni cogguji mum tinnama no fewi ɓeydima tidde ɗum noon mo jiiɗa kala ɓen sodoɓene kala mo jiiɗa nana ñirɓini kay saabu kay tiɗgol cogguji ko namdiɗa kala ɓe teskima e oɗo saaha joni cogguji ɗi ne ɓeydi no fewi sakiyel basalle e oɗo ñalawma hande ɓe kolliri jara ko 5500 ha yetti 6000 francs so tawi ko kilo basalle goto ɓe ça dépend de qualité ji ene waɗi hen 300 ha mo 400 francs pomme de terre noon sakiyel mum ko 9000 ha 9500 francs ɗum noon ɓe kolliri ene tiiɗi no fewi kay oɗo saaha joni wonande ɓesgu Sénégal naaɓe tawteɓe toon to Dakar ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeyana to Kayela brigade territorial mo Kayela nana kay jokki darde mumen haɓade ko fati e guyka dabeje woni guyka jawdi kay ha tengti noon e oɗo saaha joni saaha julde taske caggal kay nde ɓe nanguno gujjo goto jinnoɗo kay gujjunoɗo dabeje ɓe mbaɗi kadi ñande jamma 4 juin jamma 4 juin ina weta 2 lewru juin opération pattama lemijo haɓade kay guyka haɓade kay guykaji ko jawdi e nder on opération noon ɓe nangui hen sakataɓe joyo wuyɓe ɓe tetti e mumen kadi fodde 25 joyiya ngaari wondude tigui capanɗe 7 ɗiɗi
jawdi wondude capanɗe nayya e ɗiɗi mbeewa ko ɗum woni koɓe kefti kay e wuyjoɓe ɗen wuyɓe gendarmerie national holliri kay nana darino doole mum ponno haɓade kako fati e guykata beeje e rende kadi ɓesguji ɗi e jeyiji men kala e oɗo saaha joni haɗo saaha joni ɓe kolliri noon kamɓe gendarmerie ɓe wonde ɓe dokkiri numéro vert on numéro noon kay hay sinno ala crédit so tawi andude ɗo hebde ɓe hano hannirta ni numéro o noon ko 800 00 20 20 walla mbaɗa so ɓuuri raɓɓidde kay ko 123 ɗiɗo numéro ɗiɗi ɗi mbadda hen kala ɗo wawi hebde ɓe hano hannirta ni eɓe mbi tan noon hey jala ɓe noddoɓe kala saaha tawi ko noddude ala ko tawa ala kala noddude kay yaata hono jogui ko ne habraɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Touba Ousmane Sonko kañum woni hoore jaggoɗɗe leymu leydi Sénégal o sodino jawdi molantedi Allah tawi kadi ko jawdi laya o nawani ɗum noon ko khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké jawdi ndi noon so waɗa koto Dakar ndi jolla wawi kay nawede ha toon to Touba tawi ko Biram Diouf coordinateur adjoint de Pastef kañum addi jawdi ndi ha e juuɗe khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké nden noon wona ɗum no hollirama noon wona kanko tan noon wona khalifa général o goto woni tigui mo Ousmane Sonko sodani jawdi laye saabu khalifaɓe hewɓe no fewi kay tawi kadi ko murid en o sodini ɗumen layyaji ko wayno Serigne Bassirou Mbacké Abdou Kader ko way kañum porte parole de murid en walla ko wayno khalifa Darou Goudousa e hewɓe wodɓe Ousmane Sonko sodiniɓe jawde tawi ko jawɗeɗi laye gam ruttude teddungal noon e hollude kadi ndimagu kanko khalifa général des mourides ay hono Serigne Mountaga Mbacké caggal nde o heeɓi jawdi makko o holliri hen weltare makko o duuni Ousmane Sonko o duuni kadi gadduɗo jawdi ndi ko ɗon kanko ne o ƴetti jawdi ɗiɗi goɗɗi o rotti Ousmane Sonko wonde ko kanko rokki ɗum ko fate layyaji mum kono noon kadi itti jawdi ɗiɗi layyaji goɗɗi tawi ko molanteɗi Allah o rokki onande on biteɗo Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo leydi ndi minen noon siftinɗon noon min e Sar Abdoulaye Sar kala ha e oɗo saaha joni hay jawdi gotiri laye ala tawandi keɓɗen ummade kay e ɓen tawi ko hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa wona kay wonɓe aynaɓe wona tigui wonɓe toon to diaspora ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen to leggal Yeumbeul ha tengti ɗon to secteur Afia 6 bandiyagal teskama tigui e criminalité teskama ene ɓeydi toon no fewi ko sagata gorko goto jeeyannoɗo kay boutique tawi ko kenkayeri caggal nde uddi boutique makko noon umi golle makko mo fayi galle makko ko ɗon sagataɓe tato bandiji wonnoɓe moto mumen mo hindi scooter ko ɗon tigui paddimo e lawol mbaɗimo agressé caggal kay nde teskimo e kala saaha nde o jippi kay mo wakko sakko sela on sakkos noon ko on tigui woni moɓe jinno heptude ɗum waɗi ko sanga 21 heures woni 9 heures jamma caggal noon nde wadde mabɓe ko juuti ko ɗon tigui ɓe mbawi fiidemo labɓe ɓe barminimo ko ɗon saami o nawa tigui to hôpital Dalal Jam o nawa to hôpital Dalal Jam noon waktuji seeɗa pawi hen ko hen tigui o yalti aduna e juuɗe safroɓe yalti aduna tigui e juuɗe safroɓe toon to hôpital Dalal Jam enquête udditama hen noon beele en ande kay holɓe ngal ɗon badal mbawa yitede rewnede lawol ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to legal 10e to legal bitegal 10e ngal Thiès to noon ko taniraɗo goto tawa tigui ene maayi sara pharmacie legal ngal ko tawa sa pharmacie legal ngal oɗon tigui o tawa wasi fittande makko ko jahannoɗo haaji mum noon kañum tigui iɗi teskade mum noon haalani hoddiɓeɓe ko ɓen tigui mbawi noddude police wawi nodditade hen kosta mumen gadano waɗama ko ɗon tigui sapeur pompier en garani goskiki ɓe nawi ɗum to morgo hôpital régional mo Thiès ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Kaolack hono no mbiruɗen gardini kabaruji men gam yidde weltinde pittali yoga e miskineɓe kay o tawateɓe to Madina Baye oɗo ñalawma taw ko ñalawma julde taske tijjaɗo jeeɗiɗi lewru juin woni ñalawma asata janggo hono Serigne tawi kadi kañum woni imam biteɗo imam Cheikh Tijani Aliou Cissé o waɗi tigui jikku makko no hewadde kala saaha to banggue moƴƴere o soodi ko temedde jeeɗiɗi jawdi layya ko ɗum tigui woni ko fecciri e yoga e famille aji kay tawateɗi toon to Madina Baye gam kay taw ko ɓurɓe miskinede ha mbawa wadde tigui julde mumen hano hannirta ni teskama noon ɗum
ɗum ɗo kay wona buletto makko sabu e kala saaha gueɗe payidinde baɗi ni omo hewade ɗum kanko sérigne biteɗo sérigne Aliou Cissé ken sérigne Cheikh Tidiane Aliou Cissé mo hewade gueɗe payidinde baɗi ni e kala saaha ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jayde Sénégal wiyetede Sida FM ne tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo DJ Nicolas noon ko animateur dowlude no fewi o wonno toon to Sida FM ko alkamisa hanki o yalti aduna kanko DJ Nicolas noon ko ɓijimowo biteɗo Idrissa Dioba weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV ne fecca sunare mum e dendagal jinnaɓe makko e famille makko kala ne pecca sunare men kadi e Sida FM ko noon kadi jayde walla tigui to wiyete groupe Futurs Médias ɓene koye mumen tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna directeur commercial groupe Futurs Médias biyetenoɗo Ibrahima Dieng kañumne ko alkamisa hanki o hoote joomi ko eɗen mbiya tan nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen association nationale des imams et des oulémas du Sénégal basé à Djidda Thiaroye Kaw woni tigui fedde rendinde almameɓe anduɓeɓe leydi Sénégal joɗide to Djidda Thiaroye Kaw e nder Dakar ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ɓe kolliri mette mabɓe kadi ɓe kolliri wonde kay ɓe jaadani e déclaration jaltuɗo alarba hecci hanki hollirede kay wonde ambassade leydi Israël e nder Dakar rokkiri jawdi taw ko jawdi layyeji kewɗi no fewi wonande kay faade miskineɓe julɓe tawateɓe e nder Dakar communiqué noon ko hoorede fedde nde hono imama Yahya Jibril Niang e cukko mum imam Abdoulaye Jingue kañumen ciifi oɗon déclaration ɓe gandina yimɓe noon wonde kay ɓe gandina dendagal julɓe kala yo gandu kay aduna kala yo gandu fedde nde alda hen yadani tigui de près ala tigui tawaka ɗum de près e de loin kala ɓe kolliri noon wonde vidéo sarima e nder réseaux sociaux ji ne holliri kay wonde hooreje fedde nde ene dardi ambassadeur mo Israël to Dakar eɓe nder cérémonie tawi ko tottirgol jawde layya fedde nde noon kay yonnani ɗiɗon image uji saabu kay ɓe kolliri leydi Israël ko leydi kay darinde gam torlude julɓe ha tengti ɗon e ɓen julɓe tawateɓe tona to Palestine e nder falde Gaza e ko taari ɗum kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alkamisa hanki o teskama kewgol yimɓe yiɗɓe yabde kay yimɓe jultoyde guure men to gara routiére mo société biteɗo Dakar Dem Dikka mo Colobane Allah e kewal yimɓe ɗon teskama hay sinno a weddima ñorgo ngo memata leydi Allah e kewgol yimɓe Dakar Dem Dikka ɗon addi toon bisuji temedde kewɗe bisuji gam yidde nawde ɓen kay yiɗɓe jultoyde kono noon ɗum haydara yonani way tigui kono ƴettade kilo sukara weddo e nder maayo gueji ni Allah e kewal yimɓe ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni ko ɓeydi kewal yimɓe e nder ona garage mo Dakar Dem Dikka saabu kay garage uji kewɗi tawi ko privé e oɗo saaha joni cogguji biyeji ɗi koko ɓeydi no fewi Dakar Dem Dikka noon ko biye initial kañum tigui ha joni heddi e ɗiɗon biyeji ɗum noon alkamisa hanki o bisuji kewɗi noon tawi koɗi Dakar Dem Dikka deggodiri dow lawol bitego route national to HLM 4 ha yetti to gara routiére mo Colobane kono tigui donki wawde nawdude e yimɓeɓe Allah e kewal yimɓe yiɗɓe yaaɓe jadɓe kay jultoyde ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to leydi Sénégal jabɓuɗen ko musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo toon to Madina Gounass Amadou Samba Lo a salminama juurama. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinoma Ghali Abouba kabaruji men ɗo e nder wuuro tittongo Madina Gounass ɗeɗo balɗe kala galleji ɗi kala enen jaɓɓoɓe hen hoɓɓe immori ban yoɓan gam arde jultude e nder galleji men arde jultude e nder ɓesguji men Ghali Abouba julde nde ko aset janggo so Allahu lamɗo jaaɓi jogori yuɓɓinede ɗo e nde wuuro tittongo Madina Gounass ceerno holliri so Allahu lamɗo jaaɓi subaka aset o ko 10 heures pawɗe seeɗa immoto galle muɗum gam yaɓande toon to
bowol ide ngal yamri noon dendagal bandiraɓe kala yo kawre toon de bowol ide to so yettima tan taw ko huccande golle sunna idi o noon kadi haali Abouba ñalawma hannde o ɓesgu dental kala nan dawi ɗon de bowol ide ɗo ngam ficcude boowal ngal e ficcude ɗum ha laaɓa kono kadi e wadde hen basuji wadde hen kadi ɓuɓri ɗi ganduɗa tawi yimɓe so gaari tan e joguiɗo cakki kono kadi wadde hen ɗi ganduɗa nokku pewnteɗe mo ganduɗa ɗon ɗo jawdi almami o jogori hirsede beele gotogal footi galle wawa hirsude ɗo foof yuɓɓinama fewnama ha feewi machallah micro ji kaɓɓama filuji fof mbaɗama ha paari taw on saaha so julde yonti kalɗo mbawa wonde bowal ngal en waɗa sonorisation mo ganduɗa annana ko gollete ko dendagal bandiraɓe kala gaari hen e keewal e peewal dendagal fondation dendagal dari min dara tinde ha juɓɓini bowal ngal feewi ha feewi machallah oɗo saaha sa ari foof yuɓɓinama ha yuɓɓi wona sonorisation wona basuji fof fewnama ha feewi dendagal bandiraɓe kala ene cabbi oɗo saaha ko fate soble ha e pompiterre oɗo saaha haali Abouba ene usti seeɗa ene samori nde wonno kala ko wonno kilo temedere e capanɗe jeegom o saaha arti ha kilo temedere walla capanɗe jeetati wadde firti ko ustima no moƴƴi bandiraɓe kala on saaha ene belti kono kadi haali Abouba dendagal gurosiraje kala ne gandi ko ga garta tudde ko Madina Gounass ɓe hen garanta ko ñootu men ɓe hen garata ko somade ɓe hen garata kadi ko sodde soble e pompiterre ko naaɓi gam nokkuji men gam parande e julde nde ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare ɓe fulɓe andude ma Haali Abouba. Samba Lo golle ma jooɗi peewi en mbi dendagal Madina Gounass so gottade ɗum kala juulema wuuri eɗen koye men en coodi sakiyel basalle e sakiyel pompiterre heddi ko coggu damgol habruji men demgal Pulaar sen ummima toon to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali gam yidde kay weltinde dendagal famiyaji ɓen kay mayiraɓe tawi ko rewɓe mayiraɓe joom galleji mumen walla sukaɓe mayiraɓe babiraɓe mumen tawi ko militaire uji walla tigui taw ko gañinoɓe e gueruji wondude e janguji kay e nder leydi Mali koye ndina mbadi noon koye ndina mbadi noon hono kay oɗo ONG biteɗo Toulouse groupe e gardugol sokhna sokhna Fatimata Niane Batuli ɓe mbawi tigui rokkirde dammiri taw ko jawɗi julde taye jawɗi julde taske kay wonande ɓen ɗina famiyaji tawteɗi kay e nder on kan tawi ko kan Soutiata Keita mo kati ɓe kolliri noon ardiɓe kolliri noon ardiɓe koni koɓe noon kolliri hen weltare mumen mawde no feewi kay e ɗeɗo golle payɗi no feewi ɓeɗeɗo kadi kati noon kati soɓe puɗɗirima kati mataw ko fuɗɗoto tan kono ɓe kolliri koɓe jeehoɓe nder dagal nokkuji tawa ko base uji to tawate kay famiyaji ɓen militaire uji guila e wasɓe pittali men ha e militaire uji e oɗo saaha joni ɓe koyɗi men walla barmuɓe e ɗiɗon gueruji e janguji seɓɓitiɓe mbaɗata e kala saaha gam tottirde ɗiɗon jawɗiɗi taske hitande hikka nde noon groupe o walla mbiyana ONG o e gaddugol sokhna Fatoumata Niane Batuli ɓe coodi ko ujunnaje 100 capanɗe jeenayyi e jeenayyi layya ɗum tigui woni koɓe coodi ɓe ɗamini feccide kay e dendagal ɗina famiyaji tawateɓe ndera leydi Mali ha joni ko leydi Mali keɗen fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti janguji jihadiste en alkamisa o jaam hanki e nder base tawi ko base militaire mo Mahou tawateɗo e nder cercle mo Yoroso fama noon holliri tigui wonde waɗi jihadiste en hewɓe no fewi ɓe bonnaniɓe kadi matériel kewɗo bilan provisoire tawi ko fama holliri ɓe kolliri no gasi joyiya goski jihadiste en ɗum tigui woni koɓe jiiti kay takkoji kan o taw ko mayɓe e tigui e fende nde 15 mayɓe wonɓe noon e barmuɓe ɗum woni ko ɓeena wiyeteɓe jihadiste en mbawi yadude e ɓeena 16 moto noon koɓe ɗacci ɗon wondude tigui wondude sappo hen motoji ɗiɗi noon 16 moto ɗacca ɗon tawi hen motoji ɗiɗi fama koko duppi ɗum hano hannirta ni fama kadi holliri wonde tettaniɓe stock kewɗo tawi ko arma wondude équipement guerre jonɗo no fewi ko bila noon tawi ko bila mo fama woni mo rokkiri habruji men demgal Pulaar ha joni to leydi Mali kadi en jena to Sikasso gardiɗo région de Sikasso o holliri alkamisa hanki o wonde kay ɓe mbaɗi kuulal tawi ko kuulal hirtolel o woni ko wiyete couvre-feu e nder diwan mo Sikasso kala ɗum noon kuulal hirtolel ngal noon ngal fuɗɗoto ko
aljuma hande o jeegoma lewru juin tuggi 22h woni 10h jamma ha 6h30 woni juulala salatu ko den tigi o couvre feu ko be communiqué nona mo ko communiqué on sefande donc communiqué mo tongode no de kombo tongode 2025-027 bar gr sikka kapo ko dum tigi woni tongode walla jalo gala o don décret kala nangado don ine sunce kay der di don waktuji di kaldena woni tuggi 22h jamma ha tigi yetti 6h du matin 6h30 kala nangade ne sunce dina waktuji kay tawi alda e autorisation koko rewnete lawol ha joni koy on fannu kederen jen ha to gawone ko ndera région de Gawo gouverneur diwano kanyime hoore mum hono général Moussa Traoré o sifi kulal ngal non ko kulal hirto lelo non e hisdinde ko hisdinde tan dendangal couvre-feu baɗanoɗo toon en 2023 ko hono on couvre-feu woni ko yubbina toon oɗo saha joni haydara ala ko wayli hen ha joni ko leydi Mali kederen jen ha to tissita fama woni forces armées malienne ɓe barmini ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari 4 jihadiste e nder kay e nder yoga tigui ɓen taw kadi ko wannoɓe jangu mum to tessita e nder région de Gawo e nder waraɓe ɓe kolliri tawe hen mawɗo jihadiste en tawi ko Niger najo e sukku mumen hewɓe ko alkamisa hanki oɗon fama woni forces armées malienne ɓe bayini oɗon communiqué o kolliri noon wonde kay ko ñande nayyi lewru juin alarba no kolliri tigui so tawi noon ko mawɗo jihadiste en moɓe itti fittanu mo noon mawɗo jihadiste en moɓe jooɓi fittanu mo wiyeteno ko Mamadou Akilou wondude adjoint makko nayo woni sukko makko rewɓe makko nayo kañumen foof pittali men mbawi ittede e nde ɗon fiyande habruji men demgal Pulaar ɗoɓiɗo Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehili men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodja salminama juurama. En calmitima Ghali Abouba, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habru men ɓuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o fuɗɗoɗen ko leydi Mali toon to Djoura Buli Kessi wonande Tombouctou ɗon de kadi aɗa wayno kadi ko janguji ɓuri teskinde kadi wawi kadi waɗe toon taw waɗi toon kadi ko ɓen noddirteɓe kadi ko taw NIM kadi ko jokkodirɓe e Al-Qaïda ko ɓen mbaɗi toon janguji ñande alarbare 4 lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi taw ko janguji ɗi toon to Mamari Bougou wonande kay e nder saraji kono Bamako ene waɗi ñande alarbare nde to banggue rewo leydi ndi toon de kadi ko camp militaire noddirti toon to Tessit e nder kadi taw ko diwan Gawo ko toon kadi mbaɗi kono janguji mabɓe kamɓe ɓen jesuti en Sahel waɗi noon ma won 4 ɓen ruttiɓe e jomumen ene wayno kadi hoɗinkoɓe leydi hono Mali kamɓe de ɓe mbi kamɓe mbawi wadde toon kañumne série tawde ko drone aji mbawi hono yanta toon e diwan hono Kidal alkamisare 5 lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi e subaka waɗi kadi tawde ko janguji toon e nder diwan Sikasso e nder worgo banggue worgo leydi ndi ɗum ɗo ko hakkude jesuji e huɗinkoɓe leydi kono Mali toon dey ene wayno dey ko pelɓude mawɗe goni toon e nder leydi Mali he jambi caggal kadi ndeɓe nani ussare ñande alkamisare 5 lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi on kay taw kadi ko mennoɗa hoto ardata hono leydi aide gare Lungu ko neɗɗo jarata duuɓi 96 kanko de o wari kadi e gangguinorde ke caggal kay nde on mennoɗo laamade hono leydi ndi biyeteɗo hono Mikael Sata kanko de o sañci koye mandat makko wonno ko ujunaji ɗiɗi e 14 ko on o lomtuno kanko noon ene wayno de ɓe jogui hen teskuyaji mawɗi noon ko on tigui rutti e joomum ñande alkamisare 5 lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi toon to RDC Congo ene wayno dey kaldigal hakkude gouvernement o kañum e M23 ha hande dey ala ko ɓoosi e gueɗe mabɓe nde tawno wonde caggal kay ndeɓe kalduno haɓe mbawi kadi wono bayinde ɗum wonno ko ñande nogas e lewru avril ɓe nodduno toon to Doha leydi hono Qatar ene wayno ha jeyli ɗi mbawi hono dartade dumunna caggal ɗum kadi ɓe mbawi kadi hono yindiri toon lawol tarɓol wawde kadi yewtide gam dartin toon jeyli kono ala ko gasi toon to laamorgo leydi hono Qatar caggal ɗum kay ko ɓen noddirteɓe hono M23 ko ɓen tigi gummi toon to leydi hono Qatar Doha
ngam artude toon to gomo e wasde nandirde ɓe e haala nde tawno wonde leydi Congo e oɗo sahaa dey koko leydi ndi koko jiiɓi no feewi nde tawno on lundiyanke biyeɗo hono Martin Fayulu o erinoma e ardiɓe taw kadi kono leydi ndi wonande kadi M23 hani e Joseph Kabila wonde kay leydi ndi no wayi musde ni e gonangal yoɓe tinno ɓe mbawa kadi yewtude e koye mabɓe ɓe gartir toon jaam leydi ndi wona e jaam ɓiɓɓe leydi ndi kadi gona e jaam kono noon e oɗo saha kam ene wayno dey jeyɗi ɗi ene jokki toon to leydi RDC Congo Ghali Abouba ko ɗum ɗo dey tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocce gorko mo Sandogu ngam weltare Yawo TV. Golle maɗa e balle ma ɓiɓe Afrique naaɓe keeɗima aɗa laaɓire ɓe golle ma jeeɗa makam kutimba Amadou Mo Baba Saydou Racine Ba ka lewru ala fayore moƴo nene kumbakan golle ma jooɗi peewi hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarando golle ma jooɗi peewi hono Yaya Ndiaye wela dande moƴƴa sekene takkusana juulama ha to galle Sar Abdoulaye Sarr to ndulumaji demɓe funeɓe ko on takkusan juula ha to galle Saydou Abouba to likseba gorgol e ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeri koto dowlaji tendude Amérique puɗoɗen dowlaji namri noon e oɗo saaha joni tekkere ne surka hakkude sehilaɓe ɗiɗo woni Donald Trump hoore dowlaji tendude Amérique hakkude makko e sehil makko biteɗo Elon Musk tawi kadi ko neɗɗo ɓurɗo aldude e nder windere he kala hakkude mabɓe noon ko wonno ɓingu yummago kay e nder ruma jarribo ɓennuɗo o e oɗo saaha joni lomtiɗon tigui ko gañam tumagu e tikkere e mette mawde no feewi ɗiɗo waktuji cakkitiɗi noon hakkude mabɓe kay ko ñiwoje ƴettodirde kay e bonodirde hakkude mabɓe kay tawi koy via par réseaux sociaux kala ko ɓuuri bonde kay ɓe mbinodiri ɗum e nder réseaux sociaux so wona kay ko goto e mabɓe yejjiti ala ko heddani keɗiɗo Donald Trump noon yi tigui ha menacimo wonde kay koko waɗata annulé dendagal contrat ji Elon Musk jogdi kay e état mo dowlaji dittuɗe Amérique Elon Musk noon holliri kañumni so Donald Trump waɗi ɗum kankone mawo waw kay wadde tigui kankone mawo waw dartinde kay e oɗo saaha joni service aji makko tawi ko service vaisseau makko service vaisseau spatial tawi ko biyeteɗo drogue on ko on service noon kañum tigui nawata dendagal astronom den dolaji dende Amérique kala ha mbawa yettade toon tigui fusée mo poti yettade wondude e gueɗe kewɗe goɗɗe tawi ko jimani makko woni e oɗo saaha joni on pamodiri tigui on paami tigui e oɗo saaha joni ko haare ñiibi tawate to dowlaji teddude Amérique haare ñiibi noon ko basal wonande coɓoƴi to leydi Russie paaɗena garde national mo leydi Russie ɓe kolliri aljuma hande jeegom lewru juin 2025 wonde ɓe mbari sagata gorko goto tawi kadi ko gonnoɗo e heblude wadde janggo mum tawi ko janggo drone e nder site militaire e nder région mo Ryazan e to tawete tigui to banggue wargo ɓaɗi o funnague Moscou lamorgo leydi Russie koto leydi Ukraine paaɗen e nder bombardement mo Russie waɗi e nder Ukraine jamma hanki o teskama yimɓe nayo mbasi hen pittaɗi mumen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete bo soode ko mini men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on. koyodi ala ndaranam mbiye kar machallah koyodi ala ndaranam mbiye kar machallah koyodi ala ndaranam mbiye kar machallah koyodi ala ndaranam mbiye kar machallah
ngal so laaɓi golle maane laati ɗum tagi annduɓe ceedima